imbécile. Tu ne m'as pas reconnu. Pourquoi il y a tout ça là? Tout ce temps que j'ai fait, tout le trajet que j'ai fait, je viens jusque là, il ne me reconnaît pas. Non, mais comment doucement? Comment doucement? Moi, je vais retourner là-bas. Non, je vais retourner là-bas. Écoute. C'est mon parti. Je ne peux pas, je ne peux pas. Laissez-moi, je vais retourner. Je vais partir, mon frère. Moi, je suis venu ici, j'ai retrouvé mon mari. J'ai retrouvé mon mari. Pourquoi il me connaît pas? Pourquoi il me connaît pas? Laissez-moi. Laissez-moi, je vais partir. Donne-lui un peu de temps. On va régler ça après. On va régler ça. Ça va être réglé. On y va, s'il te plaît. plaît. Régler aujourd'hui. Je veux le voir. Temi halina ma dopi wuro do mi ma yero on sellani tay de makkali sellani Si il est fou, c'est mon mari, non? C'est mon mari, je veux. Non, c'est mon mari, je veux le voir. Attends, fais doucement ouais. On y va. Gorko ni heɓorto ala kaw nafgagal ala ɗo nafgagal ala ɗo henne gorko ma haalnanimo goonga gorko ma haalnanimo goonga an gorko ma haalnanimo goonga gorko ma ko funtuma mi fundanimo ko tesa nder lawande 6 mois njilo 6 mois nder Sénégal njilo wallahi ko desɗom ko desɗom taw hay gortinani wallahi mi resanimo an waɗi o kanko desɗum o wima lebbi jeego gorko mo yiiri yero woni Côte d'Ivoire a tinano yero yeehi Côte d'Ivoire ni mboɗo andi a yehino Côte d'Ivoire mbaɗɗa toon hirande ɓankude lewru hay dara addani jam voilà ko jam noddirɗa kam walla le passé sur les appels ko jam joɗ walla dara quel est mon problème o yara haala debbo garɗo o wala on français o français o comme on nanta pula kanko wona sukuño es mi anda kono wuro ngon way mawnude taari mo wari haa ɗo 6 mois omo yiilo e Sénégal e nino jaɓɓuri mani kadi yaro ka jejjiɗo a meeɗi yaade Côte d'Ivoire mi mone wonno 2018 mi yehino a yehino toon 2018 yo arane hakkillam wonɗa toon 2019 ha 21 cikkumi so juumani cikkannomi ko lebbi 9 kono ko duuɓi 3 mbaɗɗa eyyi nden noon a wayani no mbaɗa joni ni no mbanomi nden nayma ne jardi aɗa wi coƴ eyyi joni komi kangaɗo joni o saaha nayi ɗi jardani hakkillo ne wirni seeɗa ɗum tagma yejjiddema kono o saa miccima seeɗa min mboɗo dawa mboɗo jogui dabbo mboɗo waɗa kala ko gorko waɗa joni kay wona goto ko ɗiɗo ala o ko debbo ma yaro ala ono jaɓɓorima ni micco seeɗa a yejjit tan min faama jabbino kam noon to harto jiidani faama ko ɓiyam mbaɗandi dewgal ala hakkude mon par ce que wi ko yiɗa wonata ɗum wonani ɗum foti ko wona ɗum woni ko fotani wonde noon neɗɗo wona fotani ande banniko an min komi banniko ko bikawam let ko bikawam let min somi barde makko o foti ko bardude e yam o fotani andemi te kadi ka wana wallani toon a wallani mbete a ƴeewi taw wona buubel waɗi wirnago hakkude mon an faama kay buubel sellani buubel yittan ko an eyyi kono sellani o yiɗa ko takkima o yiɗa ko ɓattima kono o sellani kono yero gartiren debbo celluɗo jinnomi faama ɓen ni gat o farayse o kaalen haala mum o yero on jaɓɓorimani omo anduma anda kam omo anduma de on e anduma omo anduma te o a resimo mi wiide resdam ɗum o haali ɗo o wi ka resimo min siftorani kaw
to awawa desni oɗo debbo saha hande ɗo mémoire ma o tolni ɗo a wawa ɗum siftorde kono nde jaaɗa Côte d'Ivoire eno gonirɗa hon kadi ko tagi mi jabde a resino mo nde gartuɗa haydara addani o gonduɗo e mum artirta on foti ni ko sukuñu on foti ni ko sukuñu wakko sa itta taaɓo ɓe sa wonde mabɓe haydara artirta o a resino heddi noon oɗo saha hande mo poɗɗa ko siftorde noon micco seeɗa Côte d'Ivoire a meeɗino yaade Côte d'Ivoire ka jejjiɗo wallahi te ko ɓuri en hulɓinade bo o wiyama yero ko kangaɗo te o yiro aussi ha hande o watti aduna makko e lakara makko fof e dow yero mi neɗɗo mom si a wiyama neɗɗo kay hangama on marodirno ha paari ceema yaltinde hakkille makko hakkille e dow makko en tout cas an kam ƴeew andu kam an a dañi probléme de a dañi haaju probléme aji mbita wona probléme goto de probléme aji te min par ce que o yero mbomi galle to boy min kam mi anda ɗiɗo affaire uji min kam hoto nannami ɗiɗo affaire uji gila no nodduɗa ham oɗon jour jaami makko mbaɗa haalnam gila nden min kam sa adden hooram probléme way boy min kam galle maɓɓe noon min ruttora ko ɗon an kam sa rutto ɗon haaju ma min kam gain min paari hen on batten vraiment mi yiɗa probléme uji ɗiɗo non oy ko ma nangguene affaire min kam ma nangguene affaire daren oya no wawta wadde ha famodira e yero walla famodira e bamum yeroto par ce que ni mom ni joni tew haɓiraki hodde omo wulla rek mo wulla te noon sa andari oɗo mi sikki wonkoɓe guurdi ɓe guurdi de wonkoɓe guurdi ɓe mbaɗi passé goɗɗum de si te ko jiiɗodirɓe sa yii ayi no waɗiri élection no ɓe jaɓodiri ɗum so andanoma wa neɗɗo a wawa yiide neɗɗo ma hettinani tan kay wota wiya mi dañi probléme wi mi dañi probléme aji par ce que o yero mbo mi hayni ɗo hanki en tout cas min kam ƴeew tinno min accam galle rek saɗa yaha toon aɗa régla ala najanama de non min kam ga yaltinam hen mbima yaltinam hen min yero gal ma jaynene foof deguilen no affaire par ce que toon yero wona neɗɗo ɗiɗe mino ano kono joni wimo dewɗon ko lawol less joni wimo mi serima so taw ko min resnoma par ce que min mi wawa rendindemo e buubel par ce que aɗa andi buubel kam omo ñaaɗi buubel mo ñaaɗi nde probléme ma de omo ñaaɗi to min mi wawa serde buubel par ce que mi resani mo faama tan woni ko wawana min taggi noddu buubel yo ar o faama kam joni resama faama kam joni hankadi resama faama faama est ce que dañani ɓiɓɓe ɗiɗo ni yew ɗum woƴƴi faama inniri yummum nana yaɓani innirde bamum on kaya ñakki ɗum on seede mbabba sa haali ɗum kay no woɗi mbabba seedi ɗum noon woy fodde faama ko jamfi kam homi ko an jamfi kam min mi jamfakimo de ko buubel waɗi rumtango hakkude ma e faama huccirayam tan wi ko yiɗa addoye mo yiɗi mi rokki ɗum dañi ɓiɗɗo nan dañi goɗɗo ni inniri yummum nan innir bamum on kay hankadi haala mum gasi wattu haqqille ma e o faraysi o faraysi ko debbo ma voilà mi hakkille ma ko debbo ma de wona debbam kaw o oto force ɗum mi forsani oto force ko noon moori non oto force no force ɗum sa ƴeewi no haaldi ni e no ardi ni jawni rewɓe joni soɓe gandi an ka gorko soɓe gandi min komi gorko gongre gon soɓe gandi ka gorko tiɗɗo weng ɗum ɓawi happadem eyyi ɗum waɗma kolle motis ɗum bi ndewiri kam kono yero o ko mbimi ko debbo ma ko debbo ma oto force kaw mboɗomi yaha galle ɓeeɗo hen sa yini ma arde oɗo toppiri no gaddirɗa o toppiri no ala mi toppirdamo de no kaliranɗa resmo an haalam buubel gonga resmo haalam buubel gonga debbo ma guel buubel soket ala mi haalantama yo an resmo an te a wawa resdirde mabɓe taw wona papier mariage kanko mon mofti omo mofti papier mon
Côte d'Ivoire ne jahata nawi dentire toon beddiɗa on wawi taw dentire ma ni kañum jogi wallahi buubel nde kay taranda e ma o yaro o ko debbo ma awirde gasni mi yi yaro ne yaha eyi mbimi yami ar mi yewtida e ma debbo garno ɗo ko yaro resimo walla kalo faraysa eyi bere ko yero resimo eyi on yaro meeɗi restamo walla en tout cas yero kam ene gasa wonde taw ko yero resimo tawa resino kam tagal mi tawaka mbiyam mine wawi yero resino saabu ko jiimi ko yero goo meeɗi wonde Côte d'Ivoire yehin toon waɗi toon duuɓi ɗiɗi mi annda ko tari ɗum kam cikkannomi ni ko lebbi jeeɗam waɗi ɗum duuɓi ɗiɗi mi annda ko tari kadi ni no ardi eno jaɓɓori yero ni a tawa ko jaɓɓugal ngol eyi joni a meeɗa jaɓɓorade ni yero no jaɓɓori yero eyi mbimi ko pammina debbo o ko woni ɗo ko pamminamo jamanu o welani yaro koko joga kañum e debbo mum debbo desaɗo eyi a wawide aɗa jogo kam mine yaro aɗa jogomo a faami yaro dawani hirdani yaro hakkille mum welani yaro ko min tan wawi wondude wawa wondude e goɗɗo joni sa wi aɗa adda goɗɗo aɗa fawa hen kaw ɗum ɗon kalis ma yahat tan e mere kaw min kam jurmiɗoma yurmade wallahi mi jurmiɗoma ka jurmiɗomi pour o so fawima ɗo yurmade ala taw ko jurum kam jara aɗani yaro kañum ko ittat ɗo ko ittata ɗo ko toggaka ɗo kono noon heɗumi haalanma a yahan aɗa waɗi erreur seeɗa aɗani ko tagi ni no dugdirɗa e makko kaɓirɗa e makko ustirɗamo ni o so yihrindire e yero ka ñakko yero o nawat yero ay sa yimbanmi ni ay nde yero yiɗidiri ɗo e fama nde darimi darde debbo foti darade darimi darde debbo foti darade e suudu muɗum jonde debbo foti joɗade e suudu mum ala mi jogui fullame faydam tan anani joɗimi jonde ceemeɗo kollumiɓe min tan e yaro añi ɗum ha wiyete ko yaro e buubel ala bawɗo ɓilade hakkudame yaro fullame e faydam anani ala ko ceemeɗo jogui kam mi jogay ala ko ceemeɗo wawi kam mi wawa faami faamu noon yinnomo nannude e yaro nde wonno waɗa ha barki fulla ko e makko jibin ɓammo ɓe mbaɗa ha barki o ummaki ɗo waɗa aha kay ala faamu komin jibinɗum ala mi haaldani ma kaw ala min ko faama kaldude ala mi haaldani haalde jibinɓe faama konko yummokko par ce que neɗɗo ko yummum o wayi waade fof ko yummum aya eyi ande ka deƴani ko naggi ñaami ko ɗum ñale mum a deƴani an a deƴani eyi nde wonno ko bonɗo ko boɗo darimi hen ha ɗum iwi nene oɗo kadi mi jaɓata kadi o naata ɗo hen nene mi jaɓata ɗum eyyi joni tinno noon hay haala faama ko ɓiyam ko ubbunɗa ɗo e galle o ko foof ubbi caggal dewgal ngal wonani kono o gar min woto toñam mi tawaka nde yero resata toñam o kam ko Allah addi ɗum aɗa andi peƴƴo kaskas en madini jaajɗen wuuro alpha en ari ha ɗo o ko Allah addi ɗum ari ha ɗo kadi jaɓɓi yero o yero koko resi ɗum eyi woppu jaɓɓugal ngal ɗon jaɓɓugal ngal mi wonda wota haalnam mi tawaka wota haalnam probléme ma ɗum fof ko mettinde ɓerdam min mbaɗa andi fof kono min yaro ko waɗi fof ene welimi o kam yero ko resi kala ko yaro waɗi ene welimi kono o yero ko resi ɗum eyi moƴƴi o moƴƴi o kay ko moƴƴi mbiɗa yomi namdo ko hay ɗum mi sikkani so mami namdo mbete yero koko sernomo haade mum artude walla serani min ɗum fof tawata kam haajam ne bonay ɗum min haajam ne bonay ɗum aɗa andi ko moƴƴi men hay soko gotol mi andanaɓe haydara min hayani yero mi anda son meeɗi seeɗa walla son meeɗa hawla wala goto probléme ma wadde duwan ɓi o ko neɗɗo
ko neɗɗo jeppimo o nanani pular haydara nanani pular haalata ko parayse ko haalata ko ne weli o hay so woni en ngala kaalo parayse en ngala bindo en ngala haydara okra keridi mi noddo nen dikko ko mbiyata yum pende cibbo walla mi o janginam farayse ko haali fof mi wawa mo jabade Kattari ma kadi a ñaama ha a ñamani kadi jaltuda galle o aɗa jooɗo e beddaji ni holko kiwi saka rewade ɗum ɗo an kalɗem minen noddina kadi aɗen dow jooɗi guila subaka ha joni a jaɓani wadde haydara menni fof hol ɗum ɓe mbi kam meeɗi yaade Côte d'Ivoire hol mbiɗum noon wi kam noon ko Aissata Guissé joom suudu Aliou Guissé o joom suudu Aliou Guissé Congo eyyi he Aissata wawi fende o haalata gonga gonga tan o haalata o haalani gonga Hay mi meeɗa Aliou yaade Guissé. Côte d'Ivoire mi meeɗa yaade Côte d'Ivoire te so hay somi yeehi Côte d'Ivoire min mi siftoraki mi meeɗi yaade Côte d'Ivoire kadi hay somi yeehi Côte d'Ivoire mi meeɗa resde min an desni an gandumi debbo an ɗum tagma tikkude kadi gara jodda ɗo mbaɗa ko mbiɗa andi ɗum o inde Aliou Guissé yaara nde kañum nawarnoma he Aliou Guissé o yeehi ko Congo min mi yahani min Dakar janomi Aliou Guissé yeehi Congo o woni toon omo liggo toon après Aissata o resi ɗum Caron resi ɗum Caron min aduno yidde Aissata min ari bardude ɗum tagi omo haalanma ɗum Aissata min adi bardude mbimo min mi resanima par ce que min dose am degré am ina bennuma an o tan o yi Aliou Guissé tan o nangue Aliou o wi lek kanko e Aliou haaɓe maaya haaɓe dañi hen ɓinguel amnata oɗon min noon guila nden ko ndeno añimi par ce que gongo haali min ko kawen mbaɗata ko fof mbiɗa andi ɗum min ɓe cikkata komi kangaɗo ɓe cikkata komi kangaɗo kono kam mbaɗata ko fof mbiɗa andi ɗum min mi ala so wona an mi dañani so wona an min ko an ɓurani kam fof e min hande ɓe jaaɓe mbiya ɓe ƴewanma lembel mi yiiɗa ko musma mi yiiɗa ko mettuma min ko an tan dañmi e gurdamam ko dañmi fof ko an ko dokkami fof mi tottuma ko dañ e ka ala fof mbaɗa wawi muñandema mbiɗa jooɗi mbiɗa muñiri sibo Allah min ko yen gondir Allah tan nde wonno dewgal ko dewal Allah ñaagui Allah dañde hen ɓesgu barkingu kono kamɓe ɓe nanguiri kam kangaɗo so neɗɗo muñe dewgal muɗum tan ɓe nanguira ɗum kangaɗo mi resani mbimi an mbora nanani ko mbimami ko Aissata koko barduno e yam mino mba annimo joni noon o nangani kam hen guuto o nangani kam hen tan en mo ganduɗa kala ko yi mboɗo jogui tan o ƴeewa bonnude ɗum beele minne mi wasa wadde galle wona maire waɗi o pasde guila Côte d'Ivoire ha Dakar o ara ha Fouta omo yiloma ara ha Fouta omo yiloma Allah andi mo jeewar o wi ko yero ƴewata o wi ko an min tan mi wiya ko yoro e wuuro ngo min tan mi wiya ko yoro e wuuro ngo yoro nani jella ene wawi wonde ko yoro jella o haalata anani wona min tan woni dow yora min tan woni dow yora o wi ko an aya ndewari nde an wona min ko an wona min ummu koten ummu koten Voilà, an oɗo yeero miɗi yaade Côte d'Ivoire ero koɗo ɗo c'est non ko wima ɗon ko si so wi noon no wawi wonde par ce que andi yero ɗo ɗamnotoɗo nde haydara ala ko heeɓi mum o neɗɗo jontaɗo wuuro he presque kala ko miijiɗa ɗo e wuuro he kene wiye gorko ko jontaɗo
nanani makko non mais ala fe o danni nono arti ɗo hakkillo way kono jaaɗoni mais no tawtiri gallo ni parce que jinal makko debbo sankima seyru makko sankima gallo dal o fitta haydara o tawrano mais no arti tan debbo to sikkiran tew ko attirani haytar ke oɗon instant tan mbo sikki ɗum ɗon heeɓimo quoi presque hakkillo wayno jaaɗoni seeɗa quoi yurminide mais wadde an wadde oɗo so wi noon wadde ko gongre o debbo haala ko wadde ko gonga comme kanko resno eyyi en tout cas ne wawi wonde mo wawi taw kanko resno parce que sa ƴeewi yimɓe miilata comme debbo oɗo wa resdum en mais ndene makko ne wawi wonde parce que nde yehi toon nde ne wawi wonde o reso oɗo sûrement kay Mboɗo- par ce que o debbo no haali non kadi en fait o arti o addani kalis kadi ɗum fof ɓeydi kadi hanɗidnemo o addani halis no mbirumami ɗo ni jinnaɓe non tout ça là bon ko noon tan waro wade compliqué. vraiment mais mboɗo andi kam so wi ko on resnomo mboɗo sikki ko ɗum ɗon ko sikkiran noon ko wawi gonga quoi ko noon tan mais no jiiɓi wonta ñamde wonta yarde wonta nattude galle o ina woni gurdam mam a woni fofam ɓe ñaafi ƴeewanma debbo goɗɗo woni min mi wasima on no jogui wona kalis ko pullo Casamance o waɗi ɗo on ko diddaɗo fulata o anda ko haalata on wona ko diddaɗo wuuro mabɓe mboɗo andi wuuro mabɓe min ko bi Farba Ngom o ñinnomi resde laamu ngu yeeyi Farba Ngom doole gandumi ko kamɓe ɓuurimo doole ɓe jeeyimo doole mbimi yomi jojjin Habba Ngom kay aɗa andi Habba bardinomi Habba kadi barde e yam mbimi ne gara mboɗo resamo tan ɓe jeeyimo doole wonami fiinomo añam Habba wonami fiinomo añam he moƴƴi wona ko bammo ko nanga ko tan tawi jurmimoɓe bammo ko moƴƴo kono kongo waɗa ha barke waji o ɓe gillimo nanguimo ɓe mbawananimo haydara ala koɓe jaltini ko liiri aɓe jeeyamo doole tan ɓe gandi o moƴƴo e bandiraɓe mumen Farba ko moƴƴo kono Habba waɗa ha barke Habba mo moƴƴi yalla ɓiltuma ɗo ɓiliɗo Allah ɓiltorami min nene ɗo ɓilimi ɗo yalla ɓiltumi ummo koto hen horani min noddata kawde ummo koto hen Allah n seeri mi noddata kaw mi nodda her kaw ara tawma ɗo de kawen desatma lembel mboɗo mi hortade a ummata koto hen jinmi tan ko woppere mi deeƴa dara mi nodda yo kaw wari ummo koto hen ɓuuɓel arteren ko a ummata maki mi noddat nen dikko cubbu sa o walla en jehen toon jalten wuuro ngo ɓe mbasa yiidema nden waɗi a resata hay goto ko mbiɗa wimi Dieynaba Kebbe ne yinnomo garen toon mi nodda nen dikko cubbu jehen toon saaɓe jiyanimo ɓe desantama lembel mi janggoro farayse wayami yara dañi lembel wayega fama yeehi goɗɗari ɗum ko woni holan jam tan ko sawa mbaɗɗa ngam sa wi kam sawa mbiyatma mbaɗɗa jam woni to gummiɗa jam kay wonani ko jam wonani toon jam wonani toon de yimɓe ne jiilo jam yero sa wi jam wonani to gummiɗa kay wadde kay min kay no jam wonirta an sinno ko debbo ma wonno e wayde ɗum ko jam subaka Allah e nelaɗo min kay debbam woyata debbam kay nde woyi fof moƴƴani voilà min noon debbam hooti koye bojji debbam hooti so hoɗe bojji ko an honni ɗum e bojji yewno seerɗa debbo man yimɓe ƴeew jogori ko mbaɗmi saka mboɗo aɗa wiyami jewno sérirde a debbo wona ko noon waɗi komin mbaɗi ko wayata ko debbo tubak o kaalo français o mo gaddu ɗon hecco hanki ɗo henna hanki jamma min danaki ha weeti nde o hoti nde kadi mi danaki ha weeti hande kadi o finniri o bojji o woni e less lekki ki omo waya mbimomi ar kastorede o hassitaki hecco hanki kadi o hirtaki